wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hitiɓe hiɗiɓe daraɓe ayaw pindi tv e garte katande jomiraɗo subaka hande o gam ƴettuɗon ko sifa e kele gadden jaadi li sénégal joni joni baɗen koye jandiji ɗi altine nogasi jiɗiɗi lewru jeeɗo ɓiru hitandu junnaji ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gadan e jandiji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jande sud quotidien kamɓe musidmen jandiyankoɓe ɓe garti koko yowiti e alhaali darnugol kanɗon landa ka hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kiray les patriotes républicain ɓe mbi kay ko mawɗo leydi ndi tafi e kanɗon landa ɗum on wonno ko ñande aset jawtuɗo toon to kin fat place honno waɗiri e gardinatal muɗum ɗum de arti tan ko caggal nden ɗon yewtere nde ganda kay mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waddino ɗum yoga e mairuji ɗi ganda kay ko tawatiɗi ɗo e nder leydi ndi ko ina bo noon e temedde tati e jeegomo maire o honinoma wonde kay ma o darno kanɗon landa ɗum noon woni ko wattidi latade hono no wiiri e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde sud quotidien ƴeewoyen e jayde ganda kañum woni jayde Walf quotidien kam musidmen jandiyankoɓe ɓe jayde Walf quotidien kamɓe noon ɓe garti ko e on ɗon lasba wonde kay kanɗon landa ka hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko noon kadi ɓe duttanima ko yowiti haade on ɗon tourné mo ganduɗa kay Ousmane Sonko nena woni e wadde ɗum e nder leydi ndi ɓe mbitan de ɗo yaaha arta foof de ma kamɓe ɓen noon ɗiɗo maɓe meeɗa hawtude ko yowiti alhaali e sumgoji hono wiiri kam musidmen jandiyankoɓe garti noon e konngudi mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay suuti ɗum fewnude mo ganduɗa kañum Ousmane Sonko ko noon kadi Ousmane Sonko eriɗo hoorejo leydi ndi kala ko yowiti alhaali dirtingol ɗinɗon sumgoji oto mawɗo leydi ndi e meɗɗum miijade hono no wiiri jayde nde kono noon jayde nde arti ko yowiti alhaali couverture médiatique ko yowiti e on ɗon mo ganduɗa kay kañum woni lancement on ɗon parti mo ganduɗa kay ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe mbi ko Walf quotidien kañum kay Walfadjiri walla ni ko gomugo Walfadjiri kañum kay woni ko weltake hen hay lawol gotol ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗa zappe e on ɗon ganduɗa kay kañum woni couverture médiatique ɓe kolliti noon mettere mabɓe ɗum kala ine tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde Walf quotidien ƴeewoyen jayde quotidien le quotidien kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti koye création woni tan tafgol gonɗon goomu walla ni kalno landa dawrugol ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o ganduɗa kay o arti noon ko yowiti haali kalno landa yidde nde fandare mabɓe ɗum kala ine tawe e jayde nde kono noon ko musidmen jandiyankoɓe ɓe duttanima mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay ine tawetno toon to wuuro Teddungo Touba e ñalawma hanki o gam yidude mo ganduɗa kañum woni khalife général ade mouride Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ɗo ɓe mbi kanko mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o waɗi promette won tan o hunanima Touba ko ina abbo e capanɗe jeegom milliard taw copareje meɗen franc CFA ɗum ko gam wawde gollade e gonɗo wuuro ha wawa yarude no hannirta niyete hono no waɗiri e gardidi natal muɗum jayde Walf ko jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede quotidien le quotidien ƴeewoyen jayde les échos kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti koko yowiti alhaali ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi e on ɗon lancement hono kay kalno landa makko dawrugol toon to kin fat place ɗum noon wonno ko ñande aset nde ɗo ɓe mbi e kiray les patriotes républicain ɗum kay woni ko winniri hoorejo leydi ndi kanɗon landa muɗum kono noon ɓe mbi ko waɗi message walla ni o waɗi jertinago fewde o mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko hono no wiiri kam musidmen jandiyankoɓe kono noon jayde nde arti ko yowiti alhaali mo ganduɗa kañum Ousmane Sonko kañum nen e waɗi jertinago fewde hoorejo leydi ndi kala ko yowiti alhaali provocation hani e ganduɗa kay kañum woni e dirtingol sumgoji ɗum kala ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyeten jayde les échos jayde Tribune quotidien kañum arti ko yowiti alhaali jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay ine tawet ɗo toon to wuuro Teddungo Touba ñande ñalawma hanki o ɗum ko gam yidude e Serigne Bassirou Serigne Mountakha Mbacké mo ganduɗa kay kañum woni khalife général de Touba ɗo ɓe mbi kanko mawɗo leydi ndi o honima ko ina abbo e capanɗe jeegom milliard taw copareje meɗen franc CFA ɗum kay ma nanne en go wuuro Teddungo Touba gam haɓade kala ko yowiti alhaali ɗen ɗon diƴƴe ɗe ganduɗa kay ko tuɗɗoje e kala e saaha toon to wuuro Teddungo Touba ha tenki toon e on ɗon saaha moɗum hawrte e maggal hono no wiiri kam musidmen jandiyankoɓe ƴeewoyen e jayde ganduɗa kañum woni L'As quotidien kam musidmen jandiyankoɓe noon ɓe garti ko yowiti alhaali on ɗon jeux olympique de la jeunesse mo ganduɗa kay nanniya yuɓinede ɗo ete lamorgo ngo Dakar ɗo ɓe mbi omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi hino waɗide jillu nebbi soko yowiti alhaali ɗen ɗon golle no woni noon o waɗi réceptionné o ganduɗa kay kañum woni ɗiɗon sancieji ko yowiti alhaali on ɗon jeux olympique ɗum ina tawe e jayde nde kono noon kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti kadi e ginnugol hono kanɗon landa ganduɗa kay landa dawrugol ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay darni landa muɗum ɓe mbi so ko guesa wonno kanko mawɗo
leydi o feeri o soppi o fewni ha fewi o jabbi omon fati tan omo wala kay kañum woni toɓo gawri wawa fudde hono no wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe jaade guidirde le soleil ko en artimi wi ko lancement à parti wonande kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e kiray les patriotes républicains ɓe mbi ko hoorejo leydi ndi kañum kay woni ko fuɗɗi windude ngel ɗon ɗerewol muɗum ko yewti ala haalde dawrugol kono noon kam musidmen jayndiyankoɓe garti e ngunnon jillu ngo waɗi toon to wuuro teddungo ngo Touba ngam yiidude omo ganduɗa kañum woni khalife général des mourides ɗo ganduɗa kay o hunimo wonde kay ɗen ɗon golle ko yewti ala haali kaɓanade ɗen ɗon dijƴe ɗum kala ine tawi jande kono noon jande arti kadi hoorejo leydi ndi mo ganduɗa kay waɗi réceptionné piscine olympique ɗum kala ine tawi e jande guendire nde le soleil jande coftal ɓalli nde e jande en ganduɗa kañum woni jande wiyetede e jande point acti kamɓe noon ɓe gattitande ko on ɗon coupe d'Afrique féminin mo ganduɗa kay ko 2026 on ɗon kan to banggue rewɓe to ɓe mbiti ko leydi Sénégal kañum kay woni ko wasi potital muɗum e ñalawma hanki o hakkude muɗum e leydi Algérie ko luggi ɗiɗi e ndigga woni ko Algérie fooli on ɗon kippugel ndijo mo leydi Sénégal ɓe gattini kadi e goɗɗo petto e kippugel ndijo leydi Sénégal Elimane Ndiaye ɓe mbi oɗo saaha kay Al Hilal mo Kalidou Koulibaly yidde muɗum ko sodde on ɗon petto kippugel ndijo leydi Sénégal kono toon to Everton ɗum ine tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde point acti sport bandiraɓe e musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV kasi ha laabi ceeɗa ko ɗum woni komin kelma rubinelade ko sifa e kellegal en yoga e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubino jaydeji wonata ko janggo soko wiɗi keno ɗo e nden min mbiyon jokke e ɗoftade kam e riwdade programme uji ɗi Pindi TV woɗi jejjide wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama nde jokkoton rewidade Pindi TV darorgal finatawa fulɓe Allah jarama on jarama.